Assalamualaikum musibi tedubi yebobe ayaw tito on the TV karar bawon wondi en der leedi men Senegal ha caggal leedi on telminam on juram hande no hawri altini didi liwur janvi hitan ujina didi eno gas didi kabruji men demgal pular en adrodum e ko yuti e batte sipiro hanki dimanche eden gandi ko hakkunde rob ganda kanyum woni balgeede mbo geji way rob ganda ko boynya mbo pikin kanyum en tigrigi non kawrno kon yano arsno en wayn ko boynya libi rob ganda kanyum woni e balgeey numero 2 dum non addi hande hande o yimbe hewbe kay no kulutire hen weltare mabbe wonandi to ganda woni pikin kon non kadi hewbe kulutare na carrière rob ganda ko balgeede ko do tigrigi e jogori e fodde kono non kam en baawi wiide rom ganda ko boynya o naati hankadi e yewti e batti histoire sipiro e der leedi men Senegal kalen goddum taw kadi koy batti e dawrugol rom ganda wala ni be rom ganda ko deputyji jiyabe e lundibe be ne jiya hen guy mari sa nyam coalition yi askan wi kono kadi mo ganda woni Aminata Touré kanyum ni eden gandi kam fu be denti juudi makka faade mabbe non o to ganda hore ma woni e ganda woni be do dido taw kadi ko deputyji ene jiya hen Mamadou Niang e Massata Samba eden gandi hande tigi be kuccidirno e nyaawow o kon non ene wayne be dumbama hakkikino tolno e lebbi jeegom taw kadi wondañen e yidi mbudu nangi non adi non Guy Mari Sagna e Aminata Touré be kulti oro sahabe gaccitta hen laamu leedi di ha buttinte mawdu leedi president Macky Sall mabbe jaade mabbe ha toni e cour taw kadi ko jogi nyaaworde bet kay mam waw rewdi hakkunde mabbe e mawdu leedi president Macky Sall ha ni be baaw nyaawde e gongo kono kam e wiid non kadi be kulti yu mawdu leedi president Macky Sall artu e ko buri yawde yaccade e yowti e ko be tuuma ko wiyede kay be nyaami koppreji wiide o do mbors gonnodo hon covid 19 kon non en wayni Ismaël Madior Fall o jabaani artudi e dum don ajuni kabruji men e tuuti e batte e nyaawore dum non en wayna o do ganda hore ma ko jani yanki papa alenya hajuni hal makko nan hale eden gandi kanyum woni gardidi o godo ayaw wiite ngo Dakar matin ginde non om tuume kala yowti e batte yaltinti kongudi taw kadi koy secret lamu dum non eden gandi o dumminom to ne sibi kotano kon non o daccitinom kono ina wayni kadi o hibbitama ton addi non kanko ha jundana jokki salade makko nyamde hani e yarde hono greffe de la fin kanko papa ale nyanon non o hulti wot hay docteur goto safrumo o nandi ni ko jidda habari tan lamu leedi Macky Sall hab ko jidda habadi hono mawdo leedi president Macky Sall tawno ina wayni Haydara rewani hen e ko o warte ko kala sa ha burtimte e justice bo leedi Senegal ha joni eron jeba kabruji modon e titondi TV en kalate e duttugol e jomi ko hon pap banwa 16 to ganda woni Vatican dum non ko gila samedi wadi addi non en wayne be dokkimo balde nay taw kadi ko nyaldi ganda horma ko janaysi dum non ina wayna o ma yartene e dubi chapandi jenayi e juy kanko pap banwa 16 addi non o dum ganda horma kanyum tigi woni don o do sahamba kalten taw kadi ko pap almao kam fufu hande abini ton tawtri on don janaysi kabruji meden caggal leydi en payato republique démocratique du congo o to non eden gandi hareji din nan jokki abru tindu to ne bangi rewo taw kadi ina waddi kerol e leydi rwanda taw kadi ko serndibi battibi leydi rwanda mo ganduda ko pul ka gametigi won ton ina way non kala saha ina tuume ko rwanda woni caggal ben don serndibi ngam habadi laamu leydi congo kon non hande hando ina wayni be do dajjibi taw kadi ko winder yankobe jeedum hon force onusienne kam fu non be kuliti ben don serndibi ina wayne be pawi kala yowti e batti captorde mabbe beti kay mabbe baw nuddu jam e on don diwan kon non dajjibi leydi congo kambe kulti ha joni be do serndibi abini jokki tan wedda dum en gaynde kuri e chondi en udira kabruji meden caggal leydi to ne leydi ukraine e russie eden gandi ha joni hakkunde mabbe Haydara welani ko tekretigi lubata hakkunde men tawde kay pittali kewdi nani mbasen kala saha addi non jamma taw kadi koy gasirde hitandi 2022 en wayna ko russie tigrigi weddi ton gaynande kewde ko non en wayna doone don ukraine kanyum en be njuftima de wonande non kabruji imradi e erifi be kolti non en wayna ukraine weddima gaynande ton kewde ha pittali kewdi ganda horma oro sama kalten hay goto wa dum limdi e mayi hen dum non taw kadi koy kabar mo ganda horma imiri ko radio France International bandirabe c'est la musibite dubbe yebobe ayawo tito ndi TV do mbawron wondi e der leedi ndi ha caggal leedi on jaram e kettugol modon e jebgol modon ala jaram on jaram ha saha goddo.